fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni palol lappol dande maayo ngol rewoye wargo mayel gambi bafata dinguiray falle me ko on takkusan yoni ha toon to ñoro ine jeeya e gardidi kabaruji men leydi Sénégal me en kala mboroso coronavirus tawi kay men ɓuuri yañade hen to banggue ñakku e to rabo me en kala ha hande tawi ko tanaji ɗiɗi baɗɗi toon to leydi Sénégal goto o koye nder wuuro lamorgo ngo ɗimmo o ko toon to Kédougou goɗɗum kabaruji men ha hande ɗemgal Pulaar e nder leydi Sénégal men kala ñawoɓe ɓen jeeyaɓe e landa Pastef ɓe ñawor men yani e ñalawma hanko roɓindo kabaruji leydi Mauritanie mi en kal e kaytol landa CVE coalition vivre ensemble yaltini gam kay guinje laamu leydi Mauritanie men kala hande tawi koye roɓindo kabaruji leydi Mauritanie ko fate fedde G5 Sahel e bilan brosso Covid-19 kala e nder leydi Mauritanie roɓindo kabaruji leydi Mali me en ketto e sawtol nando men Fatimata Ba so waktu roki men jaha to kumpital kedde dunde Afrique yoga e dowlaji ko wayno Burkina Faso Niger Gabon ha toon to Cameroun bandiraɓe musidɓe tedduɓe to godde joni paccirgol kabaruji men e ɗemgal Pulaar ko adi keɗen natana kabaruji men e ɗemgal Pulaar communiqué ceerno Djiby Sow e sawtowol haali Abouba hayo bela mi dañi bela ko ɓatake docteur Djiby Sow le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow kollaɓɗo reedu malade woni docteur Djiby Sow ko cafro rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra kiste fibrome nema prostate soppis rewɓe ɓe darortake rewɓe dartoraɓe e rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe wonduɓe e régleji ɗi ndewani lawol foof docteur Djiby Sow ene safra jomumen jito koye mumen docteur Djiby Sow ene safra wonduɓe koyɗe guloje e koyɗe musoje wonduɓe keeceji musoje wonduɓe faiblesse sexuelle woni ustoraɓe goragu wonduɓe dojju dumiɗo e mora yitto yarata kala e yarannoɓe droko e yarannoɓe simme ha naati e nder yiyam men kala docteur Djiby Sow ne safra ha no hannirta ni docteur Djiby Sow ne andine dendagal bandiraɓe dendagal kilniɗeɓe makko wonde base makko tawetenoɗo to Tamba base o arti e oɗo saaha joni ene tawi to Wourossogui noon to base makko idano wonno woni tigui juste funnague bamule Wourossogui ko ɗon base o tawete e oɗo saaha joni ene tawe ɗon biyeteɗo Makiban noon numéro mum watta 77 924 16 81 so tawi ko base makko tawateɗo to Kidira ene tawe toon sohna Nabou Ndiaye docteur Djiby Sow kañum e oɗo saaha joni e ñalawma hande omo tawe to base makko tawateɗo to Dakar omo andina client ɓe noon ɓoyata ma waɗ jillu makko to Wourossogui to ummima to Wourossogui ne maw taccumayo hetta ga to banggue Mauritanie gam yettade yiide client makko tawateɗo leydi Mauritanie docteur Djiby Sow ene wiya kala jiɗɗo ko ɓuuri labde mbatta ko tonggode makko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko yiɗɓe hebde on banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sow ene wiya en mbadden danɗo faade mum wonno ko communiqué ceerno Djiby Sow sawtowol haali Abouba ɗo joni communiqué ceerno Djiby Sy sawtowol Sar Abdoulaye Sarr ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi
ceerno Djiby Sy safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi. ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗo yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen. ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude ko nonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde. ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa. sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie leegal biyetegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84. so tawi a yeehi hat leydi Mali ñoolo mango ma taw toon biyeteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu cafrowo hayso tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyen mo seeɗineji mbahliti hoore muma. ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe Afrique kamɓe yewoɓe ayaw weltare TV kabaruji e ɗemgal pulaar kikkile jaslare nogas e nayyi lewru colte hitande ujunaje ɗe nogas e goho e sawtode ko bannude Mamadou Sarr no mbiruɗen e gardindi kabaruji leydi Sénégal ñakku kaɓugol mbraso coronavirus puɗɗinoɗo ñalawma hanki Abdoulaye Diouf Sarr jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli caggal nde e jeeya e ñakkiɓe e ñalawma hanki o kanko e professeur Moussa Seydi kamɓe e docteur Bousso ina wonde e Elhadji Mansour Mbaye o holliti belemma makko kanko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli faade e ɓen e hoorejo leydi Sénégal so leydi Sénégal kay jeeyede e leyɗele jeeɗiɗiri hebde ŋeesade on ñakku kaɓugol mboroso coronavirus e nder leyɗele 54 ɗi dowlaji Afrique kanko Abdoulaye Diouf Sarr jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli o holliti ha hande wonde temedde ɗiɗi ujunere tawi tawi ko ñakku mo leydi Sénégal heeɓi beele haɓade on ñaw Covid-19 hoorejo leydi ni hono Macky Sall holliti sappo e nder temedere ma fecce ɗene leyɗele ɗiɗi wayno Guinée Conakry ina wonde e Gambie rabo ñaw coronavirus Kolda haralleɓe nayo tawi ko safroɓe toon to suudu safrirdu ndu région mo Kolda ko kañumen kay ndaba brosso Covid-19 nde kenno o pirde debbo goto toon to suudu safrirdu ndu région mo Kolda keddoɗen ha hande tawi ko e ñaw coronavirus ko fate on ñakkutino forma Kolda jamma hanki waktuji nogas pawɗo hojoma 50 mbawi jaɓɓade on ñakku ko ina wona ujunaje e temedde jeetat ñakku tawi jaɓɓi ɗum ko gouverneur mo Kolda Ousmane Kane o holliti région mo Kolda ma fuɗɗo ŋeesade natande Allah hamisa janggo keddoɗen ha hande e nder leydi Sénégal tawi ko e on brosso coronavirus subaka hande ujunaje 2 e 54 ɓen yurnisnoɓe temedde 2 e 11 jiitida e on brosso coronavirus 79 e joyi ko rabaɓe tawi ne anda rabɓe ɗumen hay hen goto yitidaka e on brosso tawi itti ɗum ko caggal leydi 153 e jeegom 153 e jeegom ko hebɓe tawi kay anda rabɓe ɗumen 149 e jeenayyi hesɓe mbawi e nder ɓe cellano mbawi heftude cellal ɓalli men 50 e tato ina ballite to banggue fofango yimɓe jeetato hesɓe mbawi kay wasde hen fittali men tuggi ko brosso coronavirus naati nder leydi Sénégal faade joni 53 ujunere 4 e 53
ko mbawi hebde on brosse coronavirus nogas e jeeɗiɗi ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e tato ko kebti cellal ɓalli men temedde jeetati e capanɗe nayyo ko mbasi hen pittali men ujunnaaje nayyi e temedde jeeɗiɗi e sappo e jeenayyi ko keddi e nder cuuɗi cafrirɗi mi rokka corona guenol ko nde haɗata kam heddade e nder leydi Sénégal e nder Dakar to leygal biyetegal Tali Boubès ko gorko biyetenoɗo Mouhamed Kamal Diouf ko commerçant ko o wonno toon to jeere central mo Ligito Pikine ko kañum e joom suudu mum fof tawa ina mbasi pittali mumen subaka hanki e nder suudu mabɓe dadiɓe ɓe leydi Sénégal nana kay gudditi hen losgol tana goɗɗo koto Kolda sukaɓe ɗiɗo yanoɓe kay sammoyde e jaaɓe tawi goto o kay ko punaɗo kañum woni Assane yettete ko Ba jaretnoɗo e duuɓi sappo e tati goɗɗo o wiyete ko Wasa Cippel Traoré jaretnoɗo e duuɓi jeeɗiɗi ko kamɓe ɓe ɗiɗo jooli toon to Kolda guila ñalawma hecci hanki o ɓe goni toon to Kolda ɓe woni kay to ɓe jaano sammoyde e jaaɓe ɓe jiitama e subaka hanki o ɓandu Assane tawa ina ƴeŋi e ndiyam he tawi kay wondani wonki ɗon sapeur pompier en e yimɓe wuuro ngo naate ndiyam wone awde ha mbawi kay yitude ɓandu on suko biyetenoɗo Wasa Cippel Traoré sapeur pompier en mbawi ƴettude ɓalli mabɓe nawti ɗum toon to Morko mo Kédougou gasnirten kabaruji men e nder leydi Sénégal landa Pastef Birame Siley Diouf ko kañum woni administrateur kan landa Pastef ina wonde Abbas Fall kañum woni coordinateur landa Pastef mo Dakar ñalawma hanki o ɓe mbaɗama kay sous mandat de dépôt ko wayno Patricia Mariam Gandoul Fatima Mbengue Bawara Dia ina wonde Tahiro Thiam ɓen kañum en ñaworu men ina jokki ha hande sen gummima to leydi Sénégal roɓindo kabaruji leydi Mauritanie no mbiɗon ɗen e gardi wuli men ketto e sawtol Amadou Dia tawi kay ko fate kayitol coalition vivre ensemble kan landa yaltini gam ñinde laamu leydi Mauritanie ina wonde fedde G5 Sahel ha e brosse coronavirus ɗo e nder leydi Mauritanie kabaruji e nder gende Mauritanie puɗɗoroɗen ko fate rafi covid-19 coronavirus mbiyen hono no holliri jagordu cellal gende ndi e ñalde mobare hanki nde kikiɗo muɗum yimɓe nogas ko ɓen goni yitaɓe hesɓe ne gondi e rafi covid-19 yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen 34 ɓen kepti cellal mumen organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal nden fedde witendo OMVS fedde rendinde leyɗe timde maayo Sénégal kamɓene ɓe jooɗima tawi ko ñalde mobare hanki nde kikiɗo muɗum congrès mabɓe battowo 63 ɓiijo ɗum ɗon noon wawi tawtorede ɗum jagorɗo kalfinaɗo ko fate pétrole min kam énergie Abdel Salem Wul Mohamed Salah e inde horejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Sekar Ghazouani e nder hen o holliri weltare makko no fewi e faade e fedde wietendo OMVS hay sino tawi e nder hitande hikka nde kay to banggue ndafu covid-19 coronavirus wawi kadi memde to banggue rendo ngo hani e faggudu ndu ittata nden fedde waɗi golle tidde no fewi e nder ɗeɗo leyɗe guila noon to banggue ɗum ɗon koko fati e dijje hani e énergie kam e to banggue nden ko wonande den ɗon gueɗe ñamateɗe e nder hen fedde wietendo OMVS kadi wawi yettude no fewi wonande nden leydi Mauritanie e nder darde muɗum e gollal kadi to banggue gollodade mabɓe den ɗon golle pattam lamije e nder hen wawi tawtorede ɗum Serigne Mbaye Thiam jagorɗo kalfinaɗo ko fati hydraulique mo gendi Sénégal e on jagorɗo kalfinaɗo ko fati e min kam hydraulique mo leydi Mali biteɗo Lamine Saydou Traoré e jagorɗo énergie mo gendi Sénégal ko ɓen ɗon wiyeteɓe coalition vivre ensemble woni kabbodiral gurdigu e gardugol Hamidou Baba Kane kamɓe ne ɓe jaltini kayit ɗum ɗon ko ñingde laamu leydi Mauritanie e wasde kadi yaadudeɓe ɗen ɗon golle ɗe laamu ngu waɗata e ko ɓuuri kay hande o wona ko duuɓi e kitale tawi ko heftude wonande ɗen ɗon leyɗe waalo e kala saaha rokkude ɗumen ɓen yimɓe jananiyankoɓe caggal noon e ɗe balɗe kala nde teska caɗele muɗum toon to wiyete Ferala
tawi ko toon to wiyete koylol ɓilol e nder hen kadi ɓe kolliri ko fodde miluji ma ujunnaji hectare ko ɗum woni ko laamu ngu yiiɗi fawde e juuɗe muɗum e o saaha joni tawi kadi ɗin ɗon ɓesguji mbi ko loppet kamen kay e leydi mumen heɓetake coalition vivre ensemble holliri ɗen ɗon caɗele kay gona ko hesɗi e nder gendi Mauritanie saabu tan toon to wiyete Brakna kadi ɗen caɗele ina tawe toon tawi koto wiyete wul birom e to wiyete Darel Barka e Darel Afia ɗum ɗon tawate koye commune mo Ɓogge ɗum ɗon kadi e saaha kala ko caɗele muɗum mbaɗata tawi ko laamu ngu ƴettata ɗen ɗon leyɗe janane ngam rokkude ɗum ɓen ɗon yimɓe jananiyankoɓe woni ni joomen ngaaluji tawa ko ummotoɓe leyɗe goɗɗe aroɓe ɗo yidde fawde kay juuɗe mumen e nder ɗen ɗon leyɗe waalo koye nder hen kamɓe coalition vivre ensemble ɓe jonnani hay seeɗa wonande o saaha joni darde laamu ngu ngam kay heftude ɗen ɗon leyɗe janane saabu kay ɓen ɗon kamenne ko kamen jogui leydi mumen ko kamenne kadi ko hen pawi to banggue gurnameji mumen e nder hen ɓe rima laamu ngu nde wawata dartinde ko ɓuuri yawde yaccade to banggue ɗum ɗon ko ɗe ko waɗata kay walla ni ko remata e nder ɗen ɗon leyɗe ɗum ɗon ko toon to wiyete Trarza Brakna e toon to wiyete Gorgol kalen ko fati e nden ɗon fedde wiyetende G5 Sahel tawi rendi ɗum ko ɗen ɗon leyɗe 5 Sahel woni leydi Mali, Mauritanie, leydi Tchad, Niger kame leydi Burkina Faso gila noon nde sosa tawi ko teskama ko ɗen ɗon leyɗe tan mani e ballal leydi France goni ɗe ganduɗa ɗe nana e nden ɗon fedde leydi Sénégal foof de e takkodirde mabɓe kadi e jeeyede e nder dunde nde ni kono kadi e waɗano hen jungo mum ɓe kolliri tan ko on ɗon mo ganduɗa hollirta tan ko hakkude Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo horejo leydi Mauritanie e on ɗon Macky Sall horejo mo leydi Sénégal hakkude mabɓe welano hay seeɗa ko ɗum saabi ɓe kolliri ko Abdoul Aziz wawino dillinde to banggue ɗen ɗon leyɗe taariɗe ɗum kala to banggue beldal alano hakkude mabɓe ɗum ɗon ko hakkude makko e leydi Maroc hakkude makko kadi e leydi Sénégal ɓe kolliri ko guila horejo joni o ari Mohamed Ould Sekel Ghazouani nana dari darde tinde beele kadi wawde moƴƴitinde hakkude muɗum e ɗen ɗon leyɗe koddije ko ɗum saabi horejo leydi Sénégal Macky Sall wawi tawtorede tawi ko batu G5 Sahel mbannogu ñande 15 e 16 nduɗo lewru ndu gonɗen toon to Njemena lamorgo Thiar ko noon kadi leydi Maroc kamne kadi jagorɗo mum wawi tawtorede nden ɗon jonde kadi ko noon hani e leydi mbitendi Ghana kamne kayne wawino tawtorede nden ɗon jonde e o saaha joni ɓe kolliri tan ko horejo o Mohamed Ould Sekel Ghazouani ina dari tawi ko darde fayodinde no fewi kadi firti ko cehilagal moƴƴal e jutodiral woni hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal joni o kadi ɓen ɗon horeɓe ɗiɗo ina pamodiri no fewi on ɗon tawi ko mo ganduɗa ko joom suudu horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Sekel Ghazouani biyeteɗo Mariam Fadel Da kankone o noddi ɗum ɗon de koye ñalde mobare hanki nde o saaha joni yo laamu guendi Mauritanie waw kay ƴettude ma wawde kadi ƴettude ɓen ɗon rewɓe Mauritanie naaɓe tawi koye golle towɗe ɗe ɗum ɗon noon waɗi koye jonde mabɓe wattore jeetaɓire e jonde tawi ko rewɓe arabeɓe e nder guendi Mauritanie o holliri tan ko kamɓe ɓen ɗon rewɓe ɓe leydi Mauritanie eɓe parnoro to banggue arabagal ha kam e wonde kadi Afrique naaɓe kono kadi eɓe mbayi tan kono rewɓe heddiɓe ɓe foof ni ɗum noon eɓe pooti kadi wawde ƴettede e ɗen kadi gollorɗe towɗe tawa kadi eɓe mbawa kadi jeeyede e goomuji tawtorteɗi yoga e golle koye nder hen kadi rewɓe hewɓe kadi so tawi jiiɗi jokkude to banggue jangdeli mumen tawi kadi ko jangdeli towɗi kadi ina daña hen caɗele gasi haalaɓe ceero ko tonguno ɗen kumpital e nder guendi Mauritanie bano Mamadou Sarr ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia faade weltare ɓiɓe fulɓe ando dinama jarama Amadou Alassane Dia an uddi kumpital men ɗemgal Pulaar tawi ko kabaruji e nder leydi Mauritanie roɓinde kabaruji leydi Mali ko e sawtuwol Fatimata Ba. Kabaruji men to leydi Mali puɗɗorɗen ko toon to cercle mo ñono
kono ime ha ujunnaji jeegom aade tawi ko doso en wondude fulɓe ko kayen nanodiri ñande nogas e goo lewru février ɓennuɗo o ngam joƴƴinde kaɓirɗe mabɓe artude e jaam e nanodiral ko caggal noon jillu balɗe ɗiɗi mbo jaborgal hono colonel major Ismaïla Wague wanno toon to Ségou hono noon toon to ñono ko nden ɓe ƴettingalon pellital ngam artude e jaam e nanodiral dinaɓugu ko cercle toon to cercle mbo koro no wayno tan ko werlambo ko lerlambo fama no wayno tan ko kañum waɗi toon accident no accident no wayno famɗe foof tan no wayno soldat goto malinaji hawri hen e ladial kono kadi waɗi ɓe ganda ko gañiɓe ɓen ɗon gañiɓe no wayno tan ɓe mbaɗama évacué toon to Sévéré woni hôpital mbo Somane Dolo FMI Fonds monétaire international no wayno tan ɓe balli ballal jawgal tawi ko ballal bangal fayida leydi Mali kono ime ha capanɗe 5 toɓɓere jeegom walla mbiyen piccal jeegom million tawi ko dollar ngal ɗon ballal noon no ime e franc CFA tan no wayno 31 milliard piccal 9 milliard franc CFA tawi noon ngal ɗon ballal ɓe ƴetti ɗum ko ñande altine nogas ɗiɗi lewru février nduɗo ndu gonɗen toon to Washington lamorgo dawlaji dentuɗi Amérique ko ngam noon crise no wayno tan sanitaire mbo leydi Mali wondi hono noon kadi e banggue économique e banggue social tawi no jeeya e on ɗon crise ko addi ɗum hono rafi Covid 19 ko ngam haɓade on ɗon crise noon saabi ngal ɗon ballal wonno ko kabaruji men toon to leydi Mali wonno ko Fatimata Ba ngam weltare ɓe fulɓe andudine ma jarama Fatimata Ba ni ne welle mi ko ɗon tan kadmi jokken kabaruji men e ɗemgal Pulaar tawi ko roɓine kabaruji kedde dunde Afrique yogue e dawlaji Burkina Faso tana baɗɗo toon mawbare talata hanki werla jolnunoɗo ɓen jeeyaɓe e diine Isa jinno waɗoyde juulu men ko kañumen kay mbadde accident yimɓe nayyo mbawi wasde hen pittalu men jeeɗiɗo ko gañi hen tana goɗɗo mbaɗɗo toon to leydi Burkina Faso ko rewɓe ɗiɗo jolnoɓe e saret ko kañum en kay mbasi pittali men to banggue rew leydi Burkina Faso e dow lawol toɓe mbiyata Mansila Sol Han ummade yahga région Sahel mo Burkina Faso tawi ko min fetti ɗum jeeyi sababu mayde mabɓe Gambi Adama Barrow horejo dowla Gambi holliti waɗi hoolare mum e on ambassadeur kesso joɗaniɗo dowla Gambi toon to dowla Côte d'Ivoire nde wawata kay ɓeydude jokkodiral hakkude dowla Gambi kam e Côte d'Ivoire Niger sungoji horoɓe leydi dawal ɗiɗoɓal candidat au pouvoir commission électorale nationale indépendant woni ɓen hufɓe ko fati sungoji kolliti wonde kay Mohamed Bazoum gonɗo candidat pouvoir ko kañum gañi ɗin sungoji e nder temedere kala o wawi dañde 55 piccal 75 e nder temedere Gabon ballal ngal dowla Chine hunani ma wallu dowla Gabon ko fati e ñakku kaɓugol brosse coronavirus laamu leydi Chine holliti ko ina wona temedere ujunere dose ma yetto toon to dowla Gabon ɗo e balɗe centre Afrique gardiɗo jagorɗe mo dowla centre Afrique gardiɗo jagorɗo centre Afrique Firmin Guera Beda holliti wonde kay subaka hande o wonde dadiɓe centre Afrique mbawi heftude wuuro Bosangoya e juuɗe ɓen robel en gasdirten roɓide kabaruji e nder kabaruji men tawi ko yoga e dowlaji Afrique e nder dunde Afrique Cameroun jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli holliti wonde kay rafi come ina tawe oɗo saaha e nder leydi Cameroun gasi ha laaɓi ko tonguɗen roɓide kabaruji men e kikiɗe mawbare nogas e nayyi lewru colte hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho ɗo e sawtole ko Banul Mamadou Sarr roɓide kabaruji leydi Mauritanie ko gorko mo tiri yimme Amadou Dia mo ɓandu jaɓani jamdi roɓide kabaruji leydi Mali ko Fatimata Ba to karallagal ko gorko mo ligseyba Seydou Abouba